Bundaw nane anam bundaw no mbaɗani ha ko jiiɗa anda yino mbaɗa tan seɗade ko wonma dani hen mbaɗa seeri men i anata seeɗi tan min aɗa lojiri kam te an wona ñamata wona yarata hol probléme mo gonduɗa pourtant haydara de men e bundaw na jinmi noon ko yen jewtu min komi yumma a ala sehil ha ɓuurimi te bundaw aɗa andi min mi yiiɗa kewa jaari te min mi jibinani ɓiɗɗo mo ganduɗa o jogui tan ko koyngal muɗum ene yahata te mi yiiɗa mbaya noon wona yini jiiruɗa kam ɗo ni jini jiiɗa kam e galle he a yi min mboɗo jogui koyɗe a yi mboɗo jogui sehil a yi mboɗo jogui mo kaldumi ko an gondumi ɗo ko an won sehilam ko an won kaldiɗam jinmi noon mbaya kono mbami ni dabɓiɗina koyɗe ma ɗe wona naatiɗa hande yaltiɗa janggo ɗum mi yiiɗa mbaya noon te paama ka ɓiɗɗo debbo jontuɗo soko debbo so yonti yo andu ko yiɗi anda ko ani te ganda neɗɗo so tawi ala ko yiɗi haydara wawa anji neɗɗo ma wooda ko cuɓiɗa ko jiɗɗa nde mbawa dañde ko gañƴa mais so tawi a rendini foof a waɗi to gotol ngel a andata ko jiɗɗa jimmi noon ko ya réglu gona neɗɗo gona e galle he ganda hoorema peewa e hoorema ganda kadi min mi ala mi wooda so wona an mbaɗa fulla e hoorema mbaɗa fayida e hoorema ana nani ko jinmi haalandema ko nani eyyi ko ɗum woni ko jinmi haalandema pourtant wen ko cikkuɗa o yaran noon ɗiɗo holɗin jaadi mi yahara ɗum mara kay sa jogui mi sehilam ma jogui tan wawde yaade ƴewyaade men sa paari gatta kono min mi hewan ɗum yaami cikkanama accanam haala sehil a ala sehil ko wona min sehil hay goto ala accanam sehil de sehil ma ko min ko ɗon gonta e galle he mi wona sehil ma mboɗa haalanma ko nafata ko kono sehil aɗa yaha naatiɗa yaltiɗa min ngal sehilagal mi ala hen te aɗa ko jinmi haalandema juul an mi yiyanema aɗa juula te mi haali goho mi haali ɗiɗi gati komi gaynako ma komi namdoye seeɗa juul wattu juulde mbatta hakkille e hoore ma ka ɓiɗɗo debbo jontuɗo haade e place to mbimi ya haad kaala e gonko mbimi ya won beele aɗa naftoro anani o kalanmami ko on nanta noon kon tiɗɓe koye onon suhaaɓe joni kala ko kalane ɗon on mbattaɗi hen goɗɗum mbaɗandi ɗo aɗa wawi wiidemi eyi kono sa joñimiɗa aɗa andi ko mbatta paama noon ko min jibinma ala mi nani o kalda o nene wallay ko konngol ma kedduhol mais a hultan kono sikkiri noon e dara mi hulat kay sa jibini ɓiɗɗo debbo kay hankatina aɗa nanta ko ɗum wallay o hul hay dara eyyi moƴƴi ɗum kam so tawi tan ko noon mbaɗirɗa ɗum kam salli ala mouhammadou kono noon kam jinmi andindema tan ko andu hoorema andu hoorema ganda place ma cuɓoɗa ko kaldata cuɓoɗa to joɗoɗa ganda kadi no mbatta anani te kadi mbimami ko sehilaɓe mi heeɓito sehil mi heeɓi ga sehil ɗum ɗon kam min ɗum dal mi wona neɗɗo jaaduɗo hen no fewi sehil ma an a wawa dañde sehil ha ɓuurami gara wawa dañde haala nafo ko ha ɓuura haala ko kalantuma ne mi nani kalɗa aɗa andi min ka sehilam kanko mbiɗa ko ɗum tan keddorol kala jaami jowo tikkata o yarana moƴƴi mi nani joni kay assalamu aleykum aleykum salam waɗon tampere neɗɗo aɗa selli mawɗum ni machallah bisimilla jam tan aɗa selli mawɗum mbaɗɗa e tampere jam tan ni bisimilla ma jam woni galle mawɗum yetterani jam tan bisimilla jam tan kay mawɗum ni machallah e yalta seeɗa ala jooɗo ko an kay ɓurnomi sohlude ni bisimilla an tigui ɓeydi addimi ɗo gati a majjani hakkude men oɗo mo ndaw aɗa puɗɗima famde ɗum ni jinnaɓe koye men ene gandi hakkude makko kadi so tawi debbo e gorko natɗe ene yalta ene wawi jibina goɗɗum kadi so addimi ɗo ko ka jinnaɗo ma mi yettinma mi holluma ko rewnimi oɗo ko wona caahan
komi jiɗɗomo jinmi resdemo o wona joom suudam caggal noon ko an woni jinnaɗo makko kadi jiimomi koye nder galle debbo ƴewete koye nder galle bundaw jiimi ɗum koye nder galle kadi mi ari towmi oɗon joddi beltimi e ɗum ɗon ko ɗum ɗen koye addimi ko yidde holludema jinmi ko resdemo jinmi ko woni joom suudam so tawi mi heeɓi hay so ko hande nde wawi wonde fof paama kam ko ɗum woni ko addatan ɗo e galle he ko ɗum kadi addatan ɗo jamma e ñalawma subaka kihiɗe ko ɗum woni koyɗam beele mbawa andude ɗum ɓerde ma wawa yedde ko ɗum woni koyɗam ɗe ko ɗum addimi kadi ko ɗum kadi wonno kadi fandare nde kam jamma e ñalawma jiyata mbaɗata fof ko ɗum ɗon Aisata no mbaɗɗa Diallo aɗa selli e jambol woni mawɗum no mbaɗɗon tampere no galle sukaɓe ɓe jam en jetti Allah mawɗum ni mawɗum ni bisimilla no rugi o moye jam omo selli jam tan machallah mawɗum ni jetti Allah mawɗum jam bol kay alhamdulillah jam bol ba min de ko jaam addunomi ga yo kadi ko Saydou Ba laawimi nde taw noon neɗɗo so tawi woni sehil ma dañi probléme hoolimama e probléme mo dañi o ya daran ɗum hen annana waɗat fodde ma hakkude makko rugi mbiɗa sikki an hoorema aɗa andi ko woni ɗon aɗa andi ko kewi ɗon mana rugi e wiide makko o ronki tan yo rugi joon o ronki yo dañi rugi ko foti dañde e rugi ko foti wonde hakkude e resfidirɓe dewgal mumen wela dewgal moƴƴa dewgal feewa ko wela o ronki joni noon wi tokkide ngal dogam ko uri kam o natti wonde galle he gila ko ɓooyi yaade doga tan arta ara rewa hen o tamba ha hankadi ngol kam arti ga nena ɗo o ronki yo artu o haali o tefi hunde fof waɗi o rugi wi tan ko artani hande artani janggo rugi noon ko an woni kilifa mum yooɗani min pelmo ma tan min gaare rugi min kalan ɗum tawde ko ɗo woni galle o kadi ko an woni kilifa galle o an woni jinnaɗo makko taw min garanema min kalanma min jinno noon ko saabu Allah balla en danoɗa hen ko rugi ko ɓinguel ma hayso ko miñani hande ko an woni kilifa mum an woni yummum an woni foof mum daranɗa hen ballani rugi hoota suudu mum debbo ko suudu mum teddugal debbo ko resede debbo jiɗɗo wadde réussir gurdam mum feewa moƴƴa jaam galle ma kalɗo jiiɗa debbo jiɗɗo wonde bawi faal jaam galle mum a yi debbo malala a yi debbo jogoɗo wadde réussir kadi kada suudu welndu hande ala suudu fof no jiiɗa ne heewi ñokoɓe ñonkoro ene heewi ñooke ene heewi musalde ene heewi mette kono neɗɗo wiya ko muñ par ce que pourquoi Allah subahanahu wa taala wi yen muñ Allah sihi ha wi min de mbiɗa yiɗi muñowo mbiɗa wonde muñowo fittuko enen foof yen tinno yen muñ neɗɗo so muñe suudu mum tan janggo jam ma heɓen ko ganduɗa hoore ma ko ene wona ɗum gartam moƴƴam min jiɗi noon ko tinda balla en rugi arta suudu mum so joni ɗum yiɗa so tawi wawa wonde joni kam woto ɓooy par ce que sewdi nan toon mon woppi noon cukalol ne muusini ha ene yurmini hamni ha may ɗum noon wanno ɗo koyɗe min garmi mbimi haalde ma mi ñaagoma kalda rugi dondoɗamo gartanam walla min garnamo so joni ko panɗo kam mbiɗa wawi nawordemo seydi Diallo mi nani haala ma wallahi oɗo saaha kam mo gonɗen rugi wawa hodde oɗo saaha guilo ari ɗo ummade to Saydou faadi ɗo sellani ala fof tomi dogani kala ko joguino mi waɗi hen omo rewe hôpital safri ma won 1 ujunere ɗum nen ɗon gasani jiida kadi tege min mbanno omo rewe ma won ujunnaje nogas ɗum ɗon somi wimbi tigga mbiɗa nawma taw ala to jommi ɗum holno mbaɗen imar seydi tinani refe o tini kay maɗo safrani ko min safri hade makko hodde noon ko ma ɗum ara nde fuɗɗo hodde mi haɗanimo hodde noon e suudu makko yala kono Saydou kay so tinno ɗum kay kam kañum no forani welsinade ɗum re debbo kay ma a suwa seerde aɗa resi a seerani rafama aɗa foti safrude ɗum o safrani rugi to woni kañum rugi ko jaltunode se kono wiyen ɗo woɗɗani ne wawi taw arti ne wawi noddamo joni eyyi noddumo ara so ari jooɗen jewden mi namdo kadi ande kadi moƴƴani mi ara ha ɗum yataw omo rafa kadi mi ƴewani no wadde ma yima en eyyi wadde so ari no moƴƴi rogi ɗum de no hamni Saydou noon kay debbo kay sellani safrede Allah faam salamu aleykum sohna Rogi no mbaɗɗa aɗa selli no galle moɗum no ɓandu waɗi ɓandu aɗa selli ɓandu kay mi selli ha ɓandu kay mi selli ala ko Aissata jewdannomi joni
min ko Seydou addimi ɗum haalnimi probléme mon kadi nde tawno neɗɗo so tawi woni sehil ma haalnimo probléme mon foti darade hen Seydou wimi ko ala galle kadi koko ronkanma darima hen haali wajiɓuɗi huni fof kono noon pour joɗɗa galle ronki ko ɗum addunomi ɗum kalanmi noon Aissata tawde kañum woni kilifa ma hande e galle he min mi haalana Aissata yo tinno no wayi foof yo tinno yo dare no walluma garta galle jaram eyi Modou minen ni haala ma kadi yettere Allah nde mbawɗa towde mi ɗo ene mboɗo jooɗi mboɗo jodde makko kadi aɗa andi gorko garowo ƴewde debbo wonko yiɗa o yiɗa tan laabi tati omo naata galle mo wasa tawde ɗon debbo mais yettere Allah an kam mi sikku nde garɗa fof ko ɗo towɗama omo jooɗi eyyi kadi ɗum ɗon kadi en jettan hen Allah no feewi kadi ɓiɗɗo so nehama tan o haaɗa ɗe junggo kono so tawi ɓiɗɗo noon mbiɗama tan ko an yummo aɗa hokkamo liberté hoore makko no yiɗi foof yowa ɗum alay saago hayso heewi aroɓe ne heewa ruttiɓe wadde ne annene pour mi wasa julde haala he machallah no mbiruɗani ɗum ɗon ala caɗele ɗum kam so tawi tardi tan tardata ko banggue ma gati min joguimi ko jiiba jibinde ɓiɗɗo debbo jogui ko jiiba sa dañi dasan ɗo mene nawma en huufanma ɓiir ɗum ɗon yettere Allah no feewi kadi ɗum ɗon kadi wonani kadi hunde nde ganduɗa mettude jabade wadde yettere Allah ko ñagarɗen Allah ko yen jiiru ɗum jantoto en tan e ɓuural kadi ɗum ɗon kadi no mbirumami ni kala hen ko leeli pama ko to maɗo henna gati mboɗo andi kanko o wona caliɗo hakkude moɗon gati mi yii ɗum kadi mi faami ɗum kadi ko wiyete ko kadi wutte fondede jula kam mbiyama ko jomum tawa mbaɗanndi ko neɗɗo kewɗo faara ay hayno calminirtama wonma hen ɗum ɗo omo holluma hen ka famara ko faariyagal makko tan fotiri noon e wadde noon Bundaw wona nani ko Modou haali ko aɗa heddita yiddema ha joni moƴƴi Modou joni kam ko tadde fof koye ma Allah jarama kadi nde garannomi ɗo nde mbiɗo yahorino mboɗo jogui goɗo jorta ko haɗo haala mbawata jabade nde tawno ka jinnaɗo tedduɗo ka moƴƴo ko ɗum waɗi mbiɗo jogui hen softede ni mbo jogorno arde ni jinnaɓeɓe ni kono kam mbiɗa andi kadi mi ara min tan andinma so tawi mbiɗa arta ngol ɗo walla somi yeehi mi wiyoɓe kaɓɓu koye paɗe mabɓe ha tiiɗa ɓe mbaɗa feere no gara mi jettoma sabu min kala ko tardi hakkude mi oɗo kene ɓeɗo leptiriɓe tan gam mboɗo waɗɗe makko ha ganduɗa haydara mo wawa wadde joni noon mi nani kaɗo haala mi weltima somi yettima joni joni mami haalde jinnaɓeɓe ɓe gara mi jettoɗo e ewa Bundaw mboɗo mi yaa ewa ha ñande woni tan Allah jaaɓi kala noon kaɗa waɗa yaade jinnaɓe ma inchallah kadi woto heñono ko ganduɗa jinnaɓe ma ne mbaɗi hen ni tinno funtodire muɗum no yaaru foof ene moƴƴi kono so pamodiral woni ɗon kadi ne moƴƴi kala hen kaɗa waɗa tinno e famodirde mabɓe gati sa addi debbo jinnaɓe ma ne beela tan debbo ma yaaje galle o an hoore ma kala ne jaltunama ɓerde ma ɓuuɓ wadde noon ko wiyete ko tan a jarama kadi mi weltanimama eyyi joni kam paɗa ha jarama ɓuuɓi seeɗa andi debbo ma o kam ko seeɗa wallay no woni heñi tan heñi ɗo jiitama ɗo komi keñi tan joni alay saago mi wikkam yahami yewde jinnaɓeɓe e jarama on jarama moƴƴeranle jarama a jarama on jarama no fewi eke eyo Bundaw wona yi joni joni a yewtere meɗen a yiide ay joni joni tan eɗen kaala en gaynani so tawno ɗo joni o ari o tawanimo ɗo o namdi ko mbiyeten tagi debbo yo raɓɓiɗin koyngal muɗum sa woni suko debbo jontuɗo a yonti yidde e yiɗede kala jiiɗomo yo yirumo fulla e fayida ma wona aɗa andi kam mere tahani kam omo yaha mo waɗa ya rutto ngara o ɓooyi arde ɗo hen wona o ari hande juste hawto yimmina ma eɗen jooɗi eɗen jawta aɗa andi kadi ɗum ma ɓuur kadi tengtinde yidde makko ma ɓuur kadi walliddemo e ko sohli ko hen jogo fulla e hoore ma jogoɗa fayida e hoore ma faami moƴƴi joni aɗa wawi yaade ha continue hay liggeyade ma jibinde ɓiɗɗo debbo ko pette so tawi hande a jibini ɓiɗɗo debbo wota seere wajade wota seere haalde wota seere jangguinde ɗum ko moƴƴi gati neɗɗo foof dañƴo ɓiɗɗo debbo ene yiiɗi daña joom galle moƴƴo ene yiiɗi kadi ma ɓiye kadi jaga hen tiitonde moƴƴere jogoɗa hen ko ganduɗa kadi an kada farnoro ɓiye o gati sa dañi ɓiɗɗo gorko ari itti ɗum e juuɗe ma taw koye suturu e suurare ganda an a heeɓi foof hey wadde noon
jibinde ɓiɗɗo debbo koye yo waaju ɗum hattino Seydou tampi ina yurmini woppidede kadi cukalon toksono anini hamni ha may mbimi noon sinno ko sago mo tigguma garta galle o wimi noon a sellano kadi aɗa rewe mana on o suudu ordonnance uji ma on sappo ko ujunere mbimi ha o wi aha min mbar Seydou tinani o wi Seydou tinni mbimi Seydou tinni te Seydou safrani mo te arani o ordonnance uji ɗo fof Seydou tinani ko musannoma mi ha jinmi haalandemo kaw o min ɓuuri mirtide ha min oɗo min ɓuuri mo tidde hande e jam te ko min ɓuuri sellude mboɗo wayno nogas ni ay Seydou kañum ñayi Seydou noon jogi ko rafi haqqille nasat andi ɗum rafi haqqille Seydou jogui Seydou safrani honɗum saka safrani min hande min ɓuuri Seydou sellude e jam min noon ala ko cohlumi e Seydou hande hande caggal hande ala ko cohlumi e Seydou oto Seydou sohlayam hunde aɗa holko woni hakkude mi Seydou sayi aɗa jooɗo haala hakkude mi Seydou wonko pittaali ɗiɗi gonɗi hakkude amen te somi mayani so Allah ittani ko satti mboɗi garto ha ɗo koyɗa pee Seydou noon kotto yiɗi yo huccu Seydou woni ko meeɗa jogade galle ni Seydou ala galle Seydou ala galle min noon min jaayi ko ordonnance uji ordonnance uji o wi soodi ɗi meeɗa jogade probléme ordonnance o wi o sellano soodima ordonnance uji mboɗo wi ken Seydou noon ko Seydou ñawi o fonno haalade ɗum gonga joni tagi o wi kadi aɗa rewe tagi mi anda mawɗo ujunnaji nogas kadi ɗum so yoɓama ma hon min mbuɗo nawtani mbuɗo ittani ɗo sah nawtan galle min hande ala ko wayi activité ɓe galle Seydou Ba mi aranma ha ɗo hande wadde firtidal ko wiya sellani ko wona gonga mboɗo wi keñ ok wadde fedade nen nder bon o firti kadi tagi ɗe wona gonga ala tagi aɗa waka hay mbuɗe tagi wona firti kadi fenade nen nder andi joni ko min ma kaldata mawno omi joñat ɗum par ce que mawno ne heewi fenade par ce que ɗum ɗon neɗɗo ha taɗe ɗo penale e fiyo toon fiire ga tarakal makka oɗum no sappabo min jinmi ko yaa ko wata galle karanaɓe noon holko woni saɗɗa ma holko woni musalla ma holko woni caɗele ma e Seydou Ba holko Seydou wanma kala ko kalɗa tawi mbiɗa wawi safrude mimi safra jinmi tan ko ya ar jehen joni joni kota suudu ma taw ya sukat ma kaw est ce que a yii kam a daari kam no fewi darima kay est ce que wonko musimi est ce que won probléme jogui ayno gonnoto Seydou ɗo wallay sa fottayam cikkata ko wa koccani daram hande so tawi wonko musimi ya joni mi kay guila jaltumi e Seydou hande machallah ala joni kam machallah ko gon kono noon woto yejjid ko Seydou resma woto yejjid Seydou on ceerani woto yejjid Seydou ɗum jogui sukaɓe ɗiɗum Seydou resno kam ko Seydou goɗɗo koɗo wona o de Seydou Ba woto wat fini hakkude me Seydou gasi woto wat min noon woto wat ka mawɗo kilifaɗo eyyi so tawi aɗa jogui hen haalande ka julɗo eyyi min gaccirmi Seydou kono julɗo sertirta eko bonimi so tawi tan aɗa wawi aɗa hattani sukaɓam ɓe gartirna ham kadi yiiɗa bonirdemo needi affaire Seydou Ba kam min komi gasɗo hen ndax min adi gasde e Seydou ñagorimam tan ko sibo Allah sukaɓam ɓe gatta yam ɗo minen ndendi pote mabɓe d' accord moƴƴi mi nani haala ma min noon mboɗo kono mbeɗen mami woppide konngol noon reeno kadi reento woni reento dewgal hannde weeɓani de woto mbadima ndi jeyde woto sikkuɗo tolɗa ɗo hannde sa bellima gorko tan heɓat de woto yakoro ɗum Seydou no wayi yiddemo ni mi anda so tawi ma wawa yiide mbaɗo noon yiddemo ɗo te gorko ko jiɗɗomo de wona nafowomo ko jiɗɗomo nafowomo suuratma nafowomo yurmotoma nafowomo wallatma nafowomo foftintuma andu ɗum de Seydou ala mo yiɗi e aduna makko Seydou ala mo yiɗi kaw Abou sa hooti haalde Seydou walla mi sukaɓam yo ar ɗo min mi yiiɗa nawde ƴiyam amin ngabbida amin tello ɗo fami ɓe garta ɗo e yeesam ɓe ɓurani e makko hay gara noon so yiɗi yiide aɓen ɗo kono min e Seydou gasi c'est fini ala probléme moƴƴi ala muskil d' accord somi yi noon tinno haalde mawno ko penowo ni o ko penowo o ko penowo par ce que on haala fenade Allah nani wona gaye o ko penowo ɗum Aïcha an kama kam ko ala selja an ko an kaldani an ko an toɗi pot rati ɗo est ce que an hande wona min ɓurma seddude an jiɗam man tan ko janko ko moƴƴe ma jiɗam ma so ɗum wari wona e ma faala ala jammata wa haala ɗum woodi mbiyago Seydou ko hanki wonno wona hande minde Seydou gosi an mbarwona ƴettunuma ɗo hanki kaɗa addini ham sukaɓam ɓe hande heɗeɗo hande hiiratami yahani galle men ko daɗimi hen fof wat faɗam yo illo mi tengel ɗo cukalel nana ittame e less aduna
Jona an gello cugule mi komi won mi fewjide ma hayn kaldi hayn nandiri o do rutto ara hela nufru ma haalde ma ka do haal min de mina jibandira loy